alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin en jetti Allah en juule nelaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam en parnarima ceerno men Cheikhna Amadou Tidiane Sharifou Haydara eɗen gondi ɗo noon hande e nokku meɗen Gaydum ɓerɗe ɗe fof no belti julɓe ɓe fof no kawri wadde noon en jettiri ɗum Allah mbiɗen noon ko alhamdulillahi jettoje godani Allah nde tawno ko Allah woni moƴƴo munƴo mbo haɓata juulene nulaɗo mbo yeru mum nando wodata mami wullu dadam ha mumunteji nana ndu adunaru goppen kedde mayru nafata woto ndewen jawkal duniya ha jeeboɗen jamiroje jeyɗo tago saabu ñande jeyɗo timmini ladial ha noddi ladiananoɗo ladial ñande hen ɗiɗo ɗiɗi dandata wadde babam ɓiyam babam kala ko ina limte e golle ma aɗa waylo ɗum wonta jikkuma julde bajjo Abdoullahi moƴƴi Aminata gardina hay daddu yowo nawor joɓari ma dawol so kirndol woto woppu jordi ma ndi jordi belde curtugol yo taw ko ɗum diine ma saabu mayde gargol mum ko bettugol heewiɗo betti tagore taɓuccitare mu weɓata to ngaɗo koye kon buuba e belgol gamri hananani ɗum yiɗedemi ma añedemi haɗatami haala ɗum nanon saabu woƴƴi kam babam ɓiyam babam hoddiɓam yo Allah yaafo men so Allah yaafi men Adama Oumar kala bonɗi yo yarlo men so Allah yarlima men yen kodde Kursiyu biyeteɗo Ahmada kayɗi laabi moƴƴi cuɓaɗi birdaɗi mi ɗaccata ngol ɗokkuno Cheikhna Amadou Tidiane Sharif ko hen jeeya ene mbiyami majjumi yomi yante maggol ngol portigol e laabi mati rondi ko galle Ahmada Allahu joomam somi yettima galle Ahmada Allahu joomam oto yawtinam saabu ko on woni galle nemo belɗo joɗɗomo rappata Adama Oumar mami mantu gorko arabe joɗɗomo yerumo ala jibinaɗo wuuro wiyetego makkata annore mum jalbi ha faɗɗi kala mbade ngarɗugol inde mum dowli ha diwti dow weeye fo diwo reweyo telli ladoje leydi ƴengi ngam wadde fedde jaɓɓade bajjo Aminata koli ko nelaɗo Allah woni wela kosam moƴƴa asko kara e sirajo mbo ambani mo soñani nattini aflaki hedayal jaltinowo boowal jiɗam e gañam jooɗo nokka sa mawna longal sa dimo famɗa longel fote Mouhamadou Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wadde Amadou Djiby kippite belle maje nder ɓerɗe men nawen miijoji men gullen daaɗe men innen Mouhamadou gaskinen ifra Amadou Mouhamadou woni gaskinteɗo ɓerɗe beela kerkon ñongtoyo kufnaji dimbo sagataɓe janagori Hammadou ka moƴƴo Hammadou ka moƴƴinaɗo Hammadou ka labɗo reedu Hammadou ka jakoraɗo Alhaji Saydou Nourou Bambo Patagal wi enɗam noon ko lacciri so laldaka sarƴiɗo laldade lacciri ɓuuri ñamde caƴƴiri woni laalo enɗam ko yurmade gueɗo mum sa dañƴo ndende oto ɗawmo heƴnumo oto wi ko an jeeyi ko Allahu jeeyi fo koye ma o sabobini sa worɗu faccir jikkuji annabi hawnaki moƴƴa hay bonde nafata woto ɓawlu ɓergal woto niɓɓu guecal woto wi ko an ɓuuri ko nelaɗo ɓuuri fo ha tirde windere yo Allah uddit nder ɓerɗe feññina ha ɓeyda jidgol gam jarde gueɗo mum biyeteɗo Hammadou ñande terɗe jangti sirruji jomum ala to jorta so wona to Hammadou almudu moƴƴin gamela goppa woto heppu daɗeɗa sa jofnu gotal woto wimi andi a rutto wittoy e defte limta fannuji ganda serani namnal ma ñalngu mu ar taw miijo waɗata ganumma arata yakare tasta almuɓe kette nde yimre ƴette koye monde rondi ƴettoyɗo naftori ma ardo ma won ñawoje totte gongaji feññina koye johli moƴƴere Allahu joomam ka cañƴo hattan ya ɓeydu bawal ngam ɓurɗo windere Adama Oumar ko nelaɗo Allah woni cuɓanaɗo keeci e keeci labke ranga mum o yilana e kala wirngallu malo Kursiyu wirngallu ha tane mangu moƴƴere jottiɗa koye jurum malal seedima ɗum Rasulallahi wirngallu jipporgal ɗo joom makko teddugal e wala yi Muhammadil Mustafa sallallahu alaihi wasallam iwole duule hendu ulle boyle bere jarkaje balki e ngado ɗali Kursiyu Alhaji Saydou Nourou Bambo Patagal wi nelaɗo Allah Qur'ana feñiri korsama ngam seedade teddule dokke ma koye Nourou taknoma iwruma ngam gollirde diine Muhammada an Allah senniri diine mum an Allah yayniri dokke mum an Allah teddini towni ɗum dow towɓe fo woni Ahmada min de mi jaran nulaɗo min de mi haalat nulaɗo hami hefta yelu daɗa danda janggo ko kanko tan Seydouna Mouhamadou Alhaji Saydou Nourou Bambo Patagal wi o jemma hande keɗoɗe ɓuuri mum no peeñi boowal jibinede annabi hay hunde nandani kono Alhaji Saydou Nourou Bambo Patagal haɗani ɗon oy nelaɗo Allah woni garɗo no taƴa wuddu garɗo no salɗinano fina jibinaɗo ina laaɓi ari hay deɓle takkani jontaɗo ladi lebbi ɗiɗi lebbi tati hafti dari lebbi nayyi ɓale jaggi koye lebbi joyyi jeeyi ɓurɗo wofɗani koye lebbi jeegom o yaaci yaadu sembin koye jeeɗiɗi jeetati o haali o mumɗani koye lebbi jeenayyi o jaabi haala kala ɗem yo Allah yoɓ Alhaji Saydou Nourou Bambo Patagal yo Allah junno gurdam makko moƴƴina battane makko kanko kala e seereɓe ɓe kanko kala e julɓe ɓe barke Seydina Cheikhna Amadou Tidiane kala beltortoɗo Saykou Oumar so heeɗima vidéo o yo yawtinto bandum en bandiraɓe ha Seydi Ba Ifra